Tigi no ɓe kolliri ni wondema ko he hiraande woni ko ɓe ɓaŋta laamu leydi ndi. Kono yimɓe ɓe lamndoron ko si tawii ɓe mbaawoyat ɗum gomɗinde he nder hiraande ɓe tottira siwilnaaɓe walla alaa. Ɓay ko ko woowi si tawii en tufniima e sous-région o. Mbigol tan wondema oɗo o biyeteeɗo Horta Intaha ko neɗɗo ɓattinooɗo hooreejo leydi ndi o Umar Sissoco Embaló, haa mbo woni ni jaagorɗo walla mbiyen hooreejo konu, fansum hooreejo leydi gittaaɗo o Umar Sissoco Embaló. Jooni noon, situation o ɗi woni normal, yimɓe ɓe ɗi jaha gara ɗi dartina si ko won jaarooɓe nin teppe, ɓay mbawra wonde jottaaki ɗo mbawra ɗo liggoroo ɗo. Eyi, ko ɓuri ɓittinde, won pompaaɓe gaz lacrymogène he o bimbi, ko yahara sukaaɓe 30 no min narri kabaaruuji ɗi ni, ɓen mbaaliro cuuɗi ñawndorɗi. Nde wonnoo ɓen paalano yuɓɓinde seppo kaalgol walla biigol ni, jottingol mette maɓɓe ko yowiri he silminde laamu, kañum e añde haalde hañ njeñtudi e suɓngooji ɗi ko fotano waɗeede han.